assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e ngal ɗo men alluwal gargal tongandema ko poɗɗa jangude e masɗe Qur'an Arab. Ngal ɗo alluwal sa faamingal, kala ko winda masa ka jangowo. Ngal ɗo alluwal gotal sa ɗigginingal a faami ko jiɗmi haalde hen ko, kala ko winda masa ka bawowo. Ay ɗo 1 2 3 4 ɗo mbaɗanmami portal dow kañum e a nandi ko jahata. 2 dow ay ko a wonɗo, ay ko naho o wondi tan wiya an. Portal dow poɗowal ngal ay ko a tan wonɗo, ay a nanayi kono ɗo ko fooɗi. Ko ɗum ɗo fooɗirte alif alif jowiɗo alif taƴƴo woni porgal portal dow. 2 o ko les les les. Nden noon portal les kañum wiyete i. Ay ɗo ko i wonɗo e wonde no wadde a faami ko in wonɗo in. ɗo ko i poɗowo. So fooɗi noon yaataw yeeso mum nan toon juboriya walla yanara walla wirit. ɗone tata ɓeyngel ko toɓɓel ngel ɗo ko masgal ko e kowal e sidda andu ko a tan woni ɗon. min garo hen inchallah. ɗo ko poɗele, ɗo ko podgal, ɗo ko podgal, ɗo ko podgal podgal. Nde noon podgal dow fooɗirte ko alif walla alif jowiɗo walla alif taƴƴo, ɗum woni a sona fooɗa. I sona fooɗa yaataw juboriya yanara yorit gotel e majji ene yeeso muɗum. Tural ngal u o sona fooɗa yaataw ayi yeeso mum wow walla wow taƴƴo. Ngel toɓɓel ko podgal ko ko wata walle waddu he agne ko way noon. Wadde ma jiya yeeso mum ko wayno yanara alif joɓiɗo walla jiya juboriya alif joyi dow muɗum walla yanara alif joyiɗo. ɗo tan mbawata teskuyema wona ɗo, hankadi wona a yalti e majjere pular, wona a yalti e majjere alqur'ana. A faami ko ni tan woni ko jiɗmi mbawa. Sa ronki yaade noon wima jahata ko YouTube to, binda toon ay dental ni dental ay ko ni windita ay dental. Binda toon diine mbaɗa ni di fooɗa ne mbaɗa TV mbaɗa ni gasi tan jiya. On saha noon sa yiɗo ma yiɗo winda abonné ni winda abonné ɗo waɗa ni waɗa ni ene wojji ene wojji ene wojji ene wojji noon ma ene wojji coy piya hen. Sa fi hen tan ma yi ko wayno hulde ni hulde yalta. Sa fi hen addanma bindol 1 2 gonɗo dow dow o ko on piyata. kala komin nanni hen yettoma. Joni sa ari ma yiɗo winda ɗo vidéo, vidéo o piyata udditanma dendagal vidéo ji fof lawa gotol. On saha noon jaha ha less ɓamra toon aɗa ngabba aɗa ngabba jangga oɗo mbawa ƴetta o mbawa ƴetta o aɗa yaha hay gara dow mbasa heñade. A saggi noon a ronki yaade watan 00 mbaɗa 221 mbaɗa 117 ni mbaɗa 900 mbaɗa 6 mbaɗa 14 mbaɗa 81 tan mbaɗa yaya ni mbaɗa yaya hono ni yaya ni mbatta mbaɗa oɗo li gasi tan jiya WhatsApp o ɗo. Sa saggito o ndewata ɗo saggitortoɗa ga won dental ngal naata mbaɗa abonné.
sa fi tan yaltinama hulde jiya less hakkude dow ettamo dow o piyaɗo tan wona a naati e nden on saha noon ma yiɗo winda vidéo piya vidéo o ɗi jaltade laaɓa ceer kadi fof jaha noon aɗa worwo ha less jiya gadiɗo janga on so ɗiggi gara ɗimmijo so ɗiggi gaɗa goɗɗo a ngabba ha ga dow nani ɗum ɗo no waɗira tan ko ha ganda ko ɗeɗo jogoɗen jangoyde nde wonno alarba o so ɓenni aryoɓe ko jango pularɓe jeeyi ɗum noon alluwal ngal ɓalloma goya sippirde hen gartuyenɓe e maɗa taw Allah wallima kam a andi masɗe ɗe an paami so Allah ari tan so Allah waɗi ma yi Allah walluma jiya masɗe ɗe paamade se gartoyi konngol seɗen jangguina yontere arore nde tawa anata nde wonno mi wino on yontere wotere ko pular jangete yontere wonde nde jangete ko Qur'anu arabo nden noon ndeɗo yontere on jangi ko janga ko hunde mawde ñobbande andu ko janganɗaɗa duuɓi lebbi kewɗi ñoggama ñobbama artirama hollama dendagal alkulade fof lawol gotol ɓallimama kadi a ñonganama kadi masɗe ma ɓallimama heddi ko ƴewata ko ganduɗum o ɗakkoɗa sara makko mo holluma ne gartoyemme ma taw Allah wallima a yiiti lawol ngol somi arti tan jangdema yawa kadi yo Allah wallu yo Allah nawnu yo Allah ren mi wi on noon kala jiɗen pottal tan gotal dow ko a ɗiɗi dow ko an gotel sene fooɗa yata ɗum ɗum yeeso muɗum less ko i ɗiɗi ko in goto ko i sene fooɗa ɗum ɗo yata e gotel majjinane hen so wayini toɓɓel ko masgal ko e kowal sidda ko a ɗo woni polle ɗe pottal dow sene fooɗa gotel e majji ma yiye hen less sene fooɗa ɗiɗo gotel e majji ma yiye hen to sene fooɗa ma yi gotel e oɗo o sene fooɗa ma yi gotel e oɗo ani o tan toskoɗa mbawa ɗum yo Allah wallu yo Allah ren yo Allah wallu yo Allah ren ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ƴette alluwal ngal toppitoɗal ngal janngol ngal mbawol ngal ɗiggunol ngal hoto ngaame no am ni